assalamualaikum musidɓe fulɓe wonɓe darde Fulɓe TV kono musidɓe mon kadi jaɓi jaare arani on hannde kadi meɗen ari noon ɗo ha birtama humpitagol fiji ko feƴƴata ɗo kono jokke men tan mi yewtida e mum mi dartude ɗo mo anday ko fewni ɗo musidɗo ono wiyeteɗa yette ba ko wonɗum wiiɗano mi yi balɗe ɗiɗi moɓodiri ɗo journaliste golloɓe library wonɓe university ji ko honɗum woni dental ngal ko honɗum woni mitinol ko training men heɓi ɗo tuba ko wiyata awareness training balɗe ɗiɗi training ɗum woni hanke hande hawlinde yimɓe ko different background ɗum woni hoto ko journalist hoto ko library hoto ko student fi arde waɗam introduce to Wikimedia sawi Wikimedia ko ɗum woni on Wikimedia ko project ɗiɗi andanta Wikimedia Foundation on United States on waɗata responsibility project ɗiɗi ko ɗum windugol neɗɗo kala neɗɗo wonɗo winda fi muɗum ha fi leydi mumen ha fi culture muɗum ha history muɗum fi waɗa ɗum share yimɓe fof wawa heɓde Wikimedia ko ɗum ɓeɗani fi knowledge available for everyone freely available for everyone ɗum woni hawle mon nenne ɗo kopi salari Gambia ɗo kayda yimɓe famani fulle Wikimedia ɓeɗe min noon ɗimi waɗa introduce ɗi projet ɗi fuɗɗi wadde ɗi fuɗɗi hollude yimɓe seeɗa seeɗa ayi hen nafoore hen nafoore ɗi fuɗɗi waɗi ɗi South Africa hawri kon yimɓe hewɓe emi yi woɓɓe ko waɗata Sénégal ine Nigeria mi yi kamɓe kafliti maɓɓe waɗi oɗo ni koɓe wawi waɗande leydi maɓɓe ko ɗum aɗahalinen mamma si enen nekkeɗen ɗo sifa on kafu ko andanta koɓe mbaɗata ko enen en mbawa ɗum waɗande leydi men ayi windugol e sifogol fi aadaji ko fortore taw wolete ɗon porto no toon pulaar no toon jonke no toon kala language no toon ɗum saha kutiniri kam fi affaire pulaar o Gambia ɗo ko pulaar e jolfuɗo ko ɗin ɗiɗi tan woni toon taw defte ha seereer ardeya yimɓe siwa toon heɓade taw kono noon ko hamme meɗen fi kala language aleteɗo Gambia wawa wonde toon kono noon hay ko fi pulaar aleten pulaar one ɗum walla en no ɓeɗe en wawa windude affaire yimɓe ɓe andanta ko fulɓe waɗɓe important en mbawa windude fi mumen history mumen ha tariha kala ko windude nde fulla mumen sa koye pulaar ɗum yimɓe ɗum noon sa windiɗo yoɓete ka ko hono woni ɓantare ko ɗe tawagol ɗe ngal dental ɗum ɗo nafano toon kono ɓe yoɓata ko voluntary service a waɗana hoore maɗa waɗana leydi maɗa kono noon si a fuɗɗima waɗi volontaire si ɓooyi a wawa hedde opportunité woni scholarship yalɗum waɗa continue scholarship e jangguina programme ji hewɗi ɗi andanta si a ɓooyi hen no wawi waɗirta volontaire ko noon ɗo ɗitta hen kono noon ko ɓuuri wadde important ko fii ko wawata waɗande leñol ma wawata waɗande leydi maɗa ɗum ɗo noon gono ɓe ko sukaɓe tan ɓuuri hewude ka nder pool ɗon hay mawɗo no wawi ɗum janggude nafa heɓa hen nafa ɗum kay kala neɗɗo no wawi ɗum janggo hay neɗɗo yaaɗo ha waɗiri sa wawi janggude wadde ɗum neɗɗo goto wawata ɗum hay wona fi andude computer tan memiɗo andi computer wawata kono language o pulaar goɗɗumno toon eyi ko mawɓe ɓe andanta hay ko ɗowata computer ko ɓen ɓurata wawde wadde yimɓe gayi ɓen hollata ɓe ɗum ɗum ko ɗum yarata ceɓɓe kadi ko noon ɗonɓe kadi ko noon ɗum ɗo noni golle ɗen fof haray no wawa mbiɗa wawi ƴettude ɗo YouTube to adda waɗa ɗon download sa ko haray ko golle ma kese wawata naata ala a wawata ƴettude duula hunde kay kala ko watta toon upload ko golle maɗa manenta ko neɗɗo golle ɗo ko musidɓen ko noon nani nde yewtere ɗon e Gayo Ba machallah o wi Wikimedia ko tawata no sosa ha America aduna noon ɓano nangoniri tawi leyɗe boyi woni yeeso ko falama Gambia yo tawde ɗo falama tawede no hono tawata so fala ɗo tawede ko eɗen jogui Facebook page o ɓurata yawde Wikimedia is a groupe Gambia donc a sawaɗi sa yimbore a wawi wadde ɗon kala misin ko
Gambia National Library. Media model. Don't have the Sarita Jallo. Kalau dia dari waktu presiden dia kalau mau bisa soal jaramo awa ko non nani wato heddo baaw are ko mi musi kon kadi jado jalo mi de yetta non nangat dolan camera on asan sidi de jaramo ko jokko do men ko mo fulbe ala o go Ada ke golle moddude jogi tem fulbe TV